Dani Kuyate mi salminima. Mi salmitike. Félicitations. Mi ado taw weltanagol ma caggal dañude ndi mbuñaari mbawdi mbuñaari étalon kange yewti en ko honno jabborɗa ndi mbuñaari ko hon ɗum ndi mbuñaari wawma addande nder ɗe golle ma. Tant sur le plan personnel que professionnel. Sur le plan personnel, ko fati yam ndi mbuñaari latanike lam weltari teddugal mawngal sabu Burkina hino habbino ndi mbuñaari gila duuɓi 27 e dow ballal Allah mi wawi de'inde ɓernde ɓiɓɓe Burkina fof saha sattuɗo mo tawata men fof meɗen handi e moose. Dans cette période assez difficile pour nous, nous avions besoin d'un peu de sourire. Votre film yimɓe ɓe yiɗi o film ma Katanga wona noon kadi jiri o yiɗi o film ma Katanga ko ɗum saabi heɓuɗa ndi mbuñaari yewti en ko honno nde eɓɓore waɗira yewti en ko honɗum okkuma hakkille ngam laatingol o film Katanga. Oui, j'ai voulu raconter komi falano ko sifagol tarika mawɗo e nder ɗemɗe men hiɗen jogi ɗemɗe alɗuɗe onon hiɗon andi ɗum sabu ko kanje gollirton awa hiɗen jogi ɗemɗe alɗuɗe wurɗe kono ɗe alaka e naftorede nder cinéma hino wawi ɓamtorde ɗemɗe men ɗe kono si hawri ko fillitagol guddamji yimɓe daɓɓi e feññinirɗi ñallal ɗe ɗemɗe wawaka gollirede sabu teddendi majje kono so hawri ko tarikaji mawɗi hono tindi e taali ɗi huɓɓidaka e saha e nokkure ɗe ɗemɗe men hino gollire ko ɗum saabi yomi firu Macbeth o film Shakespeare fillitiɗo tarika mawɗo mi laatinamo e ɗemgal moore. Pour raconter cette histoire en langue moore. Vous l'avez dit, vous avez fait. A fewni filmuji hewɗi wona wa film noddiraɗo Sia, film Soundiata Keita e oɗo noon film Katanga yewti en ko honɗum woni yiyango ma ko fati e film ji Afrique. Sur le cinéma africain en général. Je dis que le cinéma africain, le cinéma en général est dans une... Cinéma Afrique ko e laawol ɓamtagol woni e dow gollirgol karalaji kesi ɗi hay goto anda ko honto haɗete cuuɗi daariɗi cinéma kanalji YouTube e dinguire goɗɗe weɓitirɗi cinéma ɓeydike cuuɗi holloji cinéma noon kañumne hino o wondi e caɗele awa ko e saha hittuɗo faade e cinéma afrique on ɗen sabu ko e nder waylande mawde wonuɗen kono e yiyandeyam ɗaminare no woodi sabu hande sukaɓe afrique naɓe ɓe e sukaɓe jeeyaɓe leyɗe alduɗe ɗe ko alaji gooti ɓe woni e gollirde ko caméraji gooti min jogii waɗa noon kadi coordinateur ji gooti gollirɗi gooti min jogii hande hiɗa wawi joɗade Afrique fewna film ma o ha o timma hara a ɗaɓɓali ballal walla mbawka hay goto wonɗo caggal Afrique. À une technicité ou à de la technologie extérieure. Effectivement, vous le dites, il y a... A holli no woodi leyɗe hewɗe wona wa Sénégal wona wa Nigeria ko tawata filmuji hino ɓamti kono noon si feƴƴi ɗon yewti en ko golle honɗe hande hana waɗede ngam ɓamtugol cinéma Afrique. Le défi reste là, est immense pour l'Afrique. Oui, mais les défis restent là parce que il faut aussi que ko hana gollede ko hino hiddi ɓayti ko ma hooreɓe leyɗe ɗe tawe e toppitagol cinéma wona ñeñal tan cinéma ko business ko addirɗum jawle e nder aduna o fof hooreɓe ɓe hino toppitade cinéma sabu hiɓe andi nafoore cinéma e nder politique wono France suudu gendi toppitindu cinéma hino nadde jawle mawɗe e nder cinémaji maɓɓe kono dawlaji dentuɗi Amérique laamu ngu hino okka Hollywood jawle hewɗe ngam ɓamtugol cinéma e pine Amérique e nder aduna on e nder leyɗe aduna o fof cuuɗi gendi toppitiɗi cinéma nadan jawle hewɗe e nder cinémaji majje ngam ɓamtugol ɗi e nder aduna on fof kono e nder ɗe leyɗe men hooreɓe ɓe hino o pahiɗi eɗen bange hay hunde ɓe ala e waɗude hino wayi wasi tawi ɓe anda nafoore cinéma hewti ko ɓe haani andude wondema cinéma ko hunde politique yankore so hawri hiɗen faala yo sukaɓe men ɓe e heddodu e hakkille maɓɓe ko ma ɓe anda pine maɓɓe ɓe weltora ɗe sifoɗen gurdam men ɓamtiren hoore men pine men wellitade e nder cinéma et qu'on se valorise nous-mêmes à travers notre production artistique. Merci. Dani Kuyate mi yettima sanne a jarama. Merci beaucoup à vous et bon courage à vous.